En ɗon ha berniwol Yaounde lamurde leddi Cameroon nyalomare alarba 17 lewru nayabru hitande 2024 wankore ɗo dari ha fattude tongolo nder arrondissement Yaounde arande ha nokkure wietende axe présidentiel. Ɓawo ben soje en municipal tokki gam nangugo moto be fodo tiri be bamti ɓawo moto mako salori mo non o do'i mota va'imo kanko be morondi fu balɗe timmi. Derken moto mato tiri mabbi babal ngal laabi maɓɓama wala salowo. Préfet fundi yalɗiri haɗo be mettenga o wi ɗum man ɗo lattiki kala wakkatire fu hala ngota ɓeɗo ko larani himɓe meri himɓe somi ɓe amma ben waɗi ɓe ɗum ɗo accatake ɓe tokkete no waɗi fu e dabareji bo hosete. Non derken moto mato tiri maɓɓi laabi gal nokkuje fu salata ɓe non ɓe fayri ha meri arande ha berniwol Yaounde. Soje en wari fondi faddugo ɓe e sangotugo ɓe waɗai ɓe gaddi renforceji fere motaji e non commandant wari be hore mum fondi famrugo be maɓɓe waɗaki warti jota kam ɗum foɗotiral hakkunde soje en be maɓɓe piɗande sakkinande commandant be hore mum wari be tinare muɗum non be sankiti ɓe himɓe fu'iti tokkugo lawol.